Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppoye Sénégal yuppoye aduna fof ha oɗo rafi holle mbiyen bros wawa rumtade amen no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye mi wonde bonum gorko sihil mum Amadou Moussa bisimilla mbani mba debbo pullo a salminama a salmitama e subake ñaganama Allah ko moƴƴi aɗa namde tan mbara fine jaam sikki ala no jiirumi ni machallah fine jaam yettirallah ɗum noon feeñi ko wona ɗum mi halfininomo mission guila hanki mi yinno hokkede rendu compte holto hunde yarata ɓoɗomi hen ma dañ a dañat ɗum kay Amadou sara waɗatno pourcentage holno foti dañƴa e o saaha 1%. ɗo joni dal Amadou beelendi ma dañ jokken ha ɗo e vendredi tan ƴeewa koye funti gonɗa ndeke gonɗa koye funti noon ndeke jokken tan ha ɗo e aljuma tan bisimilla min nani mi jaaɓi ala basi ɗum noon ko noon ko salminde yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa eɗen jogdi mum aadi e kala subaka mbo en kaɓata huccidde mabɓe e salmindeɓe e kadi weltanadeɓe no hannirta ni ko weltare noon e weytare joguiɗen hono kala subaka kono ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude mataw ko ɗum fandu almoudou Aissata en tout cas par ce que ko irtodiri jande leydi Sénégal won hen wonko cuuɓi ko artude e ko keyɗo hen hanki hecci kono kadi wonde ganduɗa ɗi gaddi ko haalullaji kesi goɗɗi ɗum ɗon noon nan irtodiri e nder jayde ɗi kala e kuuɓal noon tigui wadde jayde le soleil udditadama ko noon tigui jayde wiide ina wayno ko ɓe ganduɗa ɓe hande ina kay gonduno e oɗo brosse covid 19 tawi noon ko ñawnoɓe ina celli hani e hedduriɓe on ɗon rafi ina keeɓe walla ene mbaɗe ko wiyete ko hono stigmatisation mo ganduɗa kay ko wiyete hono cyclude manam tan nefde walla ha joni tawi ko dultade ɓen ɗon yimɓe ganduɗa ɓe ko wondunoɓe e brosse covid 19 saabi noon ko ɓen ɗon yimɓe de cuuti konngudi koliti wonde de ko biyoje bonde ne wayno mbiyete kono kadi ko dogede e kala e saaha omo ganduɗa noon ko biyeteɗo docteur hono Tatiana Dieye Pouy Mbeng Faye kañum de oɗo saaha hande komo hakkille muɗum yaari to banggue gonka kam e neɗɗagu holliti wonde de ɗum ɗon de koɓe mbatte ko manam hono cyclude nden ɗon de ina ɓuuri bonde e on ɗon brosse biyeteɗo coronavirus saabu kay ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde ne heddo e hakkillaji mabɓe kamɓe ɓen ɗon yimɓe e ñawɓe ha e selluɓe o brosse covid 19 jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari ko e portrait manam holi gonɗo oɗo gorko mo ganduɗa hande inde muɗum ina arti e ko yetti ko e dossier ji kewɗi to banggue baɗɗi jiiɓor ɗum saabi noon jayde wiide ko omo ganduɗa ko Ngom dans un manam Ngom waɗi no mbiyen tan ko Babacar Ngom mo ganduɗa kam tigui ardi hono société biteɗo Sedima kanko tan de o saaha hande woni e nokku niɓɓo no fewi to banggue kewɗo gulali ɓe mbi tan noon ko caggal hono haala wonka hakkude makko e société hakkille oɗo saaha noon kanko homme d'affaire o de omo woni kadi ha joni e gulali e luukali kam e jeddi e to banggue jeeyi leydi ɗum ɗon noon saabi jayde waɗi portrait makko hol gonɗon ɗon Babacar Ngom Sedima ina tawe e hello joyyi e nde jayde witede quotidien le quotidien ko l'observateur dawri nden ɗon article ko yewti ko e fannu goɗɗo ɗeɓɗo baaji ɗum ɗon tare kay woni ne tawe hen hono société hakkille kam e Senelec jande wi noon oɗo saaha hande de ɓe goni koye jaɓal ko wiyete ko walla mbiyen jaɓɓal to banggue deal kesso woni new deal hakkude mabɓe saabi noon ɓe mbi o saaha hande de ɓe goni koye toɓɓere gam famodirde ko yewti ko e koɓe gonno ko e haaldude ko yewti ko e ɗiɗo dumunnaji kewɗi kono kadi jande arti hen ko ɓuuri yaaji e hello tati e nder jande l'observateur goɗɗum ko tawta hen ko dawrugol holitama de wonde ko haare kami biyoje bonde hani e piyodiri e gulali luukali ɗum ɗon de woni oɗo saaha hande ko teska e nder landa APR saabi noon jande wi ne wayno de APR darorɗe muɗum walla mbiyen jibinede muɗum hani e ciltirde muɗum ina ɗeɓi nandude e landa PDS landa mo Abdoulaye Wade wonnoɗo saabi noon jande wi waɗi ko namdal beele APR wonani tigui e gasirde laamu e o saaha jayde vox populi nden ɗon jayde arti ko e dawrugol ɗum ɗon noon komo ganduɗa caggal ndewo ene wayno de hande
itta walla wonko itta tigi e gonka makko toon to assemblée nationale jande wi tan di ko Moustapha Cissé Lo ina jokki tigi ina wayno junnitade nangue ina jokki wulde e dow hoore makko kanko mo ganduɗa ko El Pistolero no ɓe noddirtamo jande wi de ko caggal ittedemo e Alliance pour la République oɗo sa hande o riddama kadi e nder gomo witengu Benno Bokk Yakar groupe parlementaire toon to ganduɗa ko woni assemblée nationale ina tawe e hello tati e nde jande witende Vox Populi kona ɗum ina tawe hen o mboros coronavirus diwan mo Dakar oɗo sa hande de ina woni tigi e limore hewde dole no fewi to banggue heɓɓe rafi ko ujunnaje joyo e temedde jeegomo heɓɓe tigi e oɗo rafi gila naati ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde noon ɗi district uji 4 gondi ɗo e département o kañumen de o sa hande ina kay ɓeydiya tobde hono rafi mboros covid 19 ko ɓuuri ujunnaje 4 ka eɓe lima noon ko wayno Dakar Ouest ko toon to Ngor Ouakam Yoff Mermoz Sacré-Cœur ɓen ɗon de ina lima ujunere temedere capantati jeegom ka Dakar Centre woni Dakar hakkude joyo ko Grand Dakar Biscuiterie Amitié et Point E kam e Gueule Tapée Fass Colobane HLM Sicap Liberté Castor Dieuppeul Derklé Hann Bel-Air ɓen ɗon de ko ujunere e capanɗe 4 ka to banggue Dakar Sud ɓe koliti wonde ko plateau Médina e Gorée ɓen ɗon de ina lima hono temedde jeenayyi capanɗe jeettegoo ka Dakar Nord woni banggue o ko Grand Yoff Patte d'Oie Parcelles Assainies e Cambérène ɓen ɗon tongi ko tolni temedde jeenayyi e capanɗe 5 ka jayde enquête jayde libération tigi oɗo subaka hande kañumne ari koko yuti ko e haala feñka e nder jagorgal tammingal ko yuti ko e gueɗe taaridi kam e ndenka hono boowe ɗe ganduɗa ɗe kay ko joncade ko wiyete forêt classé ɗum ɗo noon hollitama de wonde oɗo saha hande ko haala ko wiyete ko hono lelli ɗi ganduɗa ɗi kay ittannoma banggue goɗɗo ina para tigi e ferme mo ganduɗa wiyete ko Sahel tawi noon on ɗon ferme de jeeyi ɗum ko Abdou Karim Sall on ɗon jagorɗo jande noon arti oɗo subaka hande holliti wonde de ɗi noon parc ɗi ganduɗa ɗi ko parc uji nationaux hollitama de wonde o saha hande jeeyi ɗum de ko konko Abdou Karim Sall kono kadi ɓe kolliti wonde de won signature mo ganduɗa waɗama hakkude mabɓe on ɗon hono convention e oɗon gérant tigui on ɗon nokku biteɗo parc nationaux ɓe kolliti wonde de won hono lelli ɗiɗi kay kañumen keeɓi hen mayde caggal nde ɗi keele musɗe saaha kay nde ɗe guittatno banggue goɗɗo gam addede on ɗon nokku e nder hen noon kanko Abdou Karim Sall jagorɗo o holliti wonde de hay conflit d'intérêt goto o meeɗani wonde e nder jogogal makko on ɗon parc hani e jeeyi o omo labtina ɗum holko jeeyi sababu arde toon ɗin ɗon lelli e nder hello 5 e nde jayde witende e libération caggal libération ko jayde enquête ko noon tigui jayde enquête e o subaka hande loski koko yewti ko e ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko jotoriɓe wadde gueɗe countriɗe tajji ha e fiide e heptude jayde ndewi noon ko caggal ittede oɗo état d'urgence kam e couvre feu ɓe kolliti wonde de ko ɓen waɗoɓe gueɗe countriɗe jokki tigui hono ko mbaɗanno e o saaha yimɓe noon ɓe hakkillaji munen jaaji to banggue gueɗe yimɓe hani e ɓerɗe munen e hakkillaji hono waɗoɓe gueɗe countriɗe ɓe kolliti wonde de biteɗo hono haali ña holliti ɗum ɗon de ne wayno oɗo saaha hande kamɓe waɗannoɓe ɗen gueɗe countriɗe ko caggal nde ɓe jooɗi ko juuti ɓe mbaɗani o saaha ɓe jiiɗi ko heptude koɓe mbasno ko kono kadi biteɗo ndey kadi Thiam kañumne suuti hen konnguli so wiide wonde oɗo saaha de aɓe gandi tan hono police leydi men Sénégal koko tampi caggal lebbi 4 ko daari laabi jamma ñalawma o saaha hande noon kamɓe waɗoɓe ɗen gueɗe countriɗe ɓe gandi police o ko tampuɗo saabi noon jayde sifi o saaha hande laabi ɗi ganduɗa ɗi de ko laabi musɗi wonande yimɓeɓe ko toon to avenue Bourguiba rond point Z2 kam e liberté 6 ha toon to HLM ɓe kolliti wonde de ko laabi ɗi ganduɗa ɗi de ko musɗi wonande kay ɓesgu o wuura lamorgo ngo hono Dakar ko jayde lasdawri nden ɗon e o subaka hande ne wayno addi ko natal Mimi Touré mo ganduɗa hande kam woni hoorejo CSE mo ganduɗa kay holliti wonde suuti ko nguɗi e ko yewti ko e haaluji ɗi ganduɗa ɗi ndewino ɗo tigui ko ɓooyani ko yewti ko e guittugol ko wiyete ko hono statut mo ganduɗa o ko Faidherbe toon to Saint-Louis so wiide makko noon kanko Mimi Touré on ɗon statut de foti hande lomtinede ko statut biteɗo hono dat yalla ɗum ɗon won ko nguɗi ɗi suuti ne tawe e hello jeeɗiɗi e nde jande witende L'As Quotidien jeyde stade uddata dama ko noon tigui ko ɗon tigui guddirten e subaka hande o ko toon to Espagne jayde dawri o subaka hande photo Antoine Griezmann e Lionel Messi yidde haalde e derby mo ganduɗa hande ina fada hakkude FC Barcelone e Espagnol mo Barcelone ko derby tigui mantiniɗo derby Catalunya no Espagnol ɗi mbiyata ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko Barça de o saaha ina foti tan folde ngal ɗon pottiral no yowade foof mo ganduɗa noon saabu kay ko toɓɓe 4 lombi hakkude mabɓe e Real de Madrid saabi noon o saaha hande ala ko jojji so wona folde kiksete noon keblinoɓe holliti wonde hollitama wonde de omo foti tan ha joni wattude hakkille
hakkille makko e Griezmann, Suarez e Messi ɓe ganduɗa hande ina goni e darde mantinide ɓe gonani e darde mantinide oɗo saaha walla hay so tawi ene goni hen ko Juventus fiyaɓe hanki tawi fiiɓe ko Milan loggi 4 e loggi 2 e on tuma noon Lazio ina fonno tigui pour fidde on ɗon défaite mo Juve kono tande ɗum laataki tawde ke woni ko lecce fiiɓe 2 e gotel kona ɗum ɓiɗɗo Sénégal najo Sadio Mané ko yewti ko e meilleur joueur toon to Angleterre hultama de wonde janden arta holko jeeyi sababu kanko Sadio Mané omo tawe e tato joguiɓe favori manam ƴettude hono meilleur joueur championnat toon to Angleterre. Non tigui Amadou Angleterre gummotoɗen garten ɗo e nder leydi ɗi paten e ɗum ko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers woni eɓɓore men wonde hande noon Amadou eɓɓore nde ko uddita ɗum woni tan ko joja ko journal o windi hande ko e wiide tan rewɓe ɓe ganduɗa walla worɓe ɓe ganduɗa Amadou so ɓe ndesama walla ɓe ndesi ɓe jokkata ko ha joni wadde hakkillaji mabɓe e ɓe ganduɗa ko suka mabɓe wonno ɗum ɗon noon Amadou hande woni ko hawni koko woodi noon hayso welani haalde walla welani miijade koko ganduɗa nane nder leydi ndi walla mbiyen nane nder aduna o neɗɗo rese ha gayna ina miijo goɗɗo walla neɗɗo resa ha gayna ina miijo goɗɗo ɗum ɗon noon Amadou saabi neɗɗo no wiye yo res mo yiɗi tigi ɗum ɗon fof Aissata ne wayno addi ɗum ko caɗele andi jande l'observateur arti hen hello yango e nder hello jeenayyi e konngudi mabɓe ɗiɓe cuuti hande kadi ko teskude mo ganduɗa o jandiyankoɓe ne teski ɗum no fewi wonande rendo ngo hande ɗo wona ɗo c'est vrai eɗen gandi ko ɓuuri hen ko hewde e gonka meɗen eɗen gandi to cukago ɗo jomum en jogui ɓe jaltitta soit ko debbo ma ko gorko e on tuma noon tawi projet mabɓe wonno ko yidde resodirde e on tuma noon so tawi ko debbo wonno gorko goɗɗo a resa ɗum so tawi ko gorko wonno aussi yaha resi debbo goɗɗo e on tuma tawi yidde ɓurno nde forde wonno ko hakkude mabɓe alay saago noon goto foof sa daari ɗum ɗon heewi wonde ko nder 2-3 mois tan goto foof wonata koye miijade goɗɗo on saabu oɗo mo desmi joni walla o desɗo kam joni ene wayno wona gilli noon foof woni hakkude amen mo gilli am woni e mum o on ɗo nana e juuɗe goɗɗo minne kadi aussi mbono e juuɗe goɗɗo ɗum saabi noon hay goto hande woni ko jiita hen saji caɗele kewɗe mbaɗa kareli mbaɗa walla wasde weltodirde hakkude couple ɗi mbaɗa ɗum ɗon ina jeeya hen saabu ɓernde walla mbiyen ɓernde tigui sen hokke yo hokke ko yiiɗi ɗum eɗen kewi ɗum haalde ɗum saabi noon woni ko jibin ɗeɗo caɗele ko jeeya debbo ene resa tawi ene miijo on mo yaltidanno guila koɓe sukaɓe walla on mo yaltidanno e saaha nde ɓe batti hakkillaji walla gorko aussi ne resa kañumne hakkille muɗum ko ɓandu ndu woni ɗo kono hakkille o woni ko to e oto debbo noon tigui Amadou ɗum ɗon ina woodi tigui te ko ɓurata ɗum addu Amadou woni gorko saaha ina wonda e debbo haqqe Amadou duuɓi 5-6 ha 10 resata so debbo yeehi noon ha yiiɗi resede walla ban koriji mum ndiyam mo ganduɗa ne wawi resde ɗum tan natat hen saabu Amadou dewgal kam woni koye junggo gorko hande kam hay saɗa wiya koye banggal rewɓe ɓe gonanmi kono dewgal kam woni koye juuɗe gorko so neɗɗo yiiɗi debbo yiiɗi ɗum yo res saabu debbo ko Allah jogui neɗɗo wiyata yomi jooɗo hami jogo ha heewa walla ha uddito ha heewa caɗele kewɗe garoje hande ko ɗum ɗon te neɗɗo anda mande dañata anda beele sa resi nden Allah uddita dame arsugaji anda beele so ɓiɗɗo ari ko nden dame arsugaji uddito sa resani Amadou oɗon debbo dam wawata uddide dame arsugaji ma walla oɗon ɓiɗɗo podɗo wonde damal arsugo kañumne wawata arde ɗum ɗon yo woppita hakkille no fewi saabu debbo e galle ko Allah jogoto ɗum Amadou tigui no mbiɗani ko noon neɗɗo hay goto wawa jogade neɗɗo ko Allah jogoto ɗum no Allah jogorima ha mawɗa mbattoɗa hakkille mbawɗa yidde e yiɗede ni ko noon aussi Allah jogorto couple moɗon o c'est à dire ɓen ɗon resodirɓe e kadi so tawi ɓe gaari on saaha ko noon Allah jogorto wadde ne firti ko hunde ganduɗa nde en tout cas ko lowre yanji fonde remede ha ɗigga kono kadi mbiɗa sikki ko kalten ko kamɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ɓuuri min famde ɗum donc ko hunde ganduɗa nde hande ina addi caɗele mawɗe no jayande wiiri ko ɗum dilem mo ganduɗa ene uddi hakkillaji rewɓe kam e worɓe foof noon tigui Amadou banggal gongal uddugal hakkille walla ɓe haqqillaji mumen udde haqqillaji bandiraɓe mumen woni Amadou bandiraɓe men hettoɓe to banggal Mauritanie ganduɗa jiiɗi artude kamɓe noon hanki ɓe mbaɗino seppo e damal ambassade mabɓe walla ambassade Sénégal gonɗo toon to Mauritanie kono noon Amadou ambassadeur o mataw tan o miiji ko walla mbiyen o waɗi préféré ko noddude daɗiɓe gara itta ɗon waɗoɓe manifesté ɓe ko o yalta o haalda e ɓe ganduɗa ko Sénégal naɓɓe te koɓe mbaɗi ko aɓe jogui hen droit Amadou mbiɗa sikki Aissata en kalino
ɗo hen e ballal téléspectatrice minen goto ne wiye Rougui Mbow ko toon to leydi Mauritanie wonno wonko winduno ko heewi to banggue goƴaji omo ñaguino yen kaalen Allah waɗi kalɗen ene gasa ko fartangue dañƴen e on tumat ɗen balɗe 2 ha 3 Sénégal udditi frontiére o wonande Sénégal naɓe wonɓe toon kadi Mauritanie naɓe mbawi hodde donc noon ha hande en jokkat haalde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ɓadiɓe ujunnaje naayo Sénégal naɓe wonɓe hakkude Nouakchott e Nouadhibou koye lamorgo ngo woni ɓe hen gollani ko chef d'entreprise uji en walla ko waɗoɓe yaaha garta to banggue commerce ene jiiɗi artude saabu to gonto hande gollani ko jogui ko nana ñamta donc ko ittuɗo laana nayi ɗum ha Milan nayi ɗum ha Rome nayi ɗum ha Paris nayi ɗum ha États-Unis ene wawi ittuɗo laana nawa ɗum ha ɗo e Nouakchott walla ittuɗo bisuji nawa ɗum ɗo ha ɗo e Nouakchott yimɓemen ɓe mbaɗe toon gartira goto walla gartira cente jetto bandiraɓe munen ko jogui ko ñamɗo e bandiraɓe munen ko ngala ko tawi ene cuuri hakkillaji bandiraɓe munen en deeƴi kono kadi ko en jonnani hen ko yimɓe Sénégal naɓe tampuɓe wonɓe toon ɓe jaaha ha e nder damal ambassade jiiɗa yewtidde e makko kanko ambassadeur o e on tuma jomum salo arde salo notade ɓe wattinto ko noddude téléphone muɗum nodda police Mauritanie ara waɗaɓe dispersé manam fo saaɓe sarindiraɓe sakaɓe en jiiɗum hanki toon to Nouakchott ko hunde ganduɗa nde wona ko jonnuɗen vraiment e o saaha noon tigui Amadou wona ko jonnuɗen saabu ko yewtere ɓurno yodde ɗon deña hakkille wonɓe toon ɓe saabude muusi woppude galle mum woppude sukaɓe mum foof jaaha commerce nawnoma toon jaaha ƴeewoyde bandirama nawnoma toon aɗa uddi toon Amadou ko tolnayi lebbi 4 ɗum ɗon yoɓe goppite hen hakkille no feewi ma en gartu hen noon Amadou saabu ko yewtere ganda ina yaaji kono ko waktu o tan mataw hepti amen mamin gartu hen no ɓuuri yaajirde ni ko no subaka foof ko ɗo uddirten roɓɓindu jaydeli meɗen banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa heeɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Allah jarama on jarama e kettugol